to sukaaɓe Afrika. Takkusaan yoni to Geetama, to Kolomina, to Gaawi nane, to Mbaañ Samba, to Baabaaɓe, to Ndulumaaji. Ko on takkusaan juula haa e nder galle Ceerno Aliou Thiam to Wuro Sogi. Kabaruuji men e ɗemngal Pulaar e ngardiindi kabaruuji men, ma en njah haa to leydi Mauritanie, kaalen tigi e ɗiɗo ñalɗi, tawa ko ñalɗi tabbital pulaagu yuɓɓini tigi e nder ngoɗo wuro wiyeteengo Nouakchott. To nder, so leydi Sénégal, ma en kaale pawgol tuufeere arwaniinde, tawa kadi ko oɗo usine ndiyam mbelɗam, tawa kadi ko ndiyam laaɓɗam e nder commune, oɗo commune biyeteeɗo Fandé. Ma en kaal kadi e nder leydi Sénégal haa jooni, ma en kaale ñalɗi pinal, tawa kadi ko soninkeeɓe walla mbiyen sarkuleeɓe ɗamini yuɓɓinde tigi e nder lewru février hitaande 2018 e nder wuro Dakar. To leydi men Mali, ma en kaale gartugol walla keblugol no oɗo biyeteeɗo Amadou Toumani Touré, gonnooɗo hooreejo, mennooɗo wonde hooreejo leydi Mali, no artirta e nder Bamako, laamorgo leydi ndi. To Afrique du Sud, ma en kaale oɗo cuɓaaɗo e oɗo sahaa jooni yo ardo ndeɗo fedde walla ngal kaaɗo lannda e wiyetee ko l'ANC. To leydi RD Congo, ma en kaal tigi e ñaawoore wonde toon, tawa kadi ko ñaawoore oɗo biyeteeɗo Frédéric Batumike. Kabaruuji men, Njoolam Jabeeri, ma naw en haa to Arabie Saoudite, to Philippines, to USA. Bisimilla mon e kettuki, hoto ngoɗɗe jooni jooni, jaañoɗen. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe. Eɗen ngoni e talaata 19 bowte, hitaande 2017. Kabaruuji men e ɗemngal Pulaar e sowta he musidɗo mon Ghali Abouba. Kabaruuji men noon e ñalawma hannde o, ma en mbaɗ kabaruuji men e dow doge ɗiɗi, rogere arwaniinde e rogere ɗiɗiɓere. Saabi ɗum noon ko caɗeele téléphone ɗe ngonduɗen e oɗo sahaa jooni. Téléphone mo jogiɗen o waawi tigi ko haadde ko haa 14 haa 15 minutes. Ɗum noon ma en mbaɗ kabaruuji ɗi e nder hojom, e nder audio ji ɗiɗi, mbele kay denndaangal leyɗeele njiɗɗen haalde ɗe fof eɗen mbaawa yettaade ɗum. Ɗum noon on ñaagaama heen yaafuya, so on njii kay e oɗo sahaa kabaruuji ɗi ne ngara tigi e doge ɗiɗi, wona e weleede meɗen. Kabaruuji men e ɗemngal Pulaar, hono no mbiruɗen, en ngardini kabaruuji men, puɗɗortoɗen tigi ko to leydi Mauritanie. To leydi Mauritanie, mbiyen altine hanki 18 lewru bowte, woni lewru ngonɗen ndu, mbiyen e nder ngoɗo wuro wiyeteengo Nouakchott, ko ñalawma mawɗo, ñalawma tesketeeɗo, ko ñalawma tesketeeɗo kay e nder ngoɗo wuro wiyeteengo Nouakchott, haa ni e nder yoga e nder leydi Mauritanie fof. Sabu kay ko ñalawma uddirgol, taw ndeɗo fedde wiyeteende tabbital pulaagu, enɗam, tabbital pulaagu yuɓɓini tigi e nder ngoɗo wuro wiyeteengo Nouakchott. Tabbita ñalawma o noon innira tigi ko ñalawma nagge, mbiyen ñalawma udditaama tigi e nokku oɗo, taw ko nokku biyeteeɗo Palais de Congrès. Nokku Palais mo Congrès ko toon tigi ñalawma o uddita, toon tigi ñalɗi ɗi uddita, tawa kadi ñalɗi ɗi ponno udditde ko saanga 9 heures, kono kay Allah e garal yimɓe na wayi heewde sahaa kay mbiyen feetooji walla mbiyen cérémonie udditaama tigi saanga 13 heures. Saanga 13 heures ko nden tigi mbiyen ko e nder Palais mo Congrès ko nden tigi ñalɗi ɗi uddita. Mbiyen caggal noon nde hooreejo fedde tabbital pulaagu e nder Mauritanie, caggal nde o ƴetti konnguɗi makko noon, konnguɗi makko noon e eraade kay e jaarnude denndaangal ɓesngu Mauritanie naaɓe woppuɓe haaju men, hammuuji men kay ngari nooti heen, e jaarnaade kadi laamu leydi Mauritanie e darnde mum darii kay e jaɓɓaade kadi e bismaade hoɓɓe, tawa ko hoɓɓe ummiiɓe haa caggal leydi. Mbiyen noon caggal nde o gayni ɗin tonnguɗi noon, mbiyen ko oɗo tigi waɗ, ko oɗon noon caggal nde o gayni ɗum noon ko jaagorgal leydi Mauritanie, tawa kadi ko kalfinaaɗo jaagorgal leydi Mauritanie, tawa ko kalfinaaɗo ko faati e ngaynaaka e faati e neegol jawdi. Mbiyen ko on tigi ƴetti konngol, se kamɓe noon ko kanko ngal ɗo jaagorgal leydi Mauritanie noon, kalfinaaɗo ngaynaaka e jaagorgal leydi Mauritanie, kalfinaaɗo tigi pini e ganni e coñce, ko kañum tigi ɓeeɗo ɗiɗo ɓeeɗo tigi lomti laamu walla ko kañumen ngarani laamu ngu. E oɗo tawi oɗo kadi tawa ko biyeteeɗo Waali Nouakchott bannge hirnaange, e oɗo tawa kadi ko hooreejo ndeɗo, tawa kadi ko hooreejo fedde, tawa kadi ko ndeɗo hooreejo ndeɗo fedde, hooreejo fedde wootere, tawa kadi ko kañum ɓeeɗo ngoni lomtiiɓe tawtoraaɓe tigi walla kañumen ngoni aranɓe laamu ngu e nder ngoɗo, e oɗo cérémonie e nder Palais mo Congrès. Mbiyen caggal noon nde Diallo Daouda Samba, hooreejo fedde tabbital pulaagu e nder Mauritanie, caggal nde o ƴetti konngol noon, o bismi hoɓɓe ɓe, o jaarni kay denndaangal ɓesngu Mauritanie naaɓe, o jaarni laamu ngu, ko nden tigi jaagorgal leydi Mauritanie kalfinaaɗo tigi ko faati e ngaynaaka e neegol jawdi, ko on tigi ƴetti konngol e nder konnguɗi makko noon, o waɗi eeraango faade kay, o waɗi eeraango noon, walla mbiyen e nder discours makko noon, noon o ɓuuri ɓayyinde tigui, o ɓuuri yaarude koto banggue negol jawdi, haalde kay darde élevage e nder leydi Mauritanie, negol gawdi e Mauritanie, darde kadi laamu leydi Mauritanie ko fate kay ballal mum e ko fate ɓeɗo aynaɓe. Mbiyen noon ko ɓuuri teskede hen noon kalɗo jagorgal haydara ala ko haali ñalɗi ɗi foof e wonde ñalɗi pinal, haydara ala ko haali e ko fate pinal. O ɓuuri yaarude tan ko banggue mo yaari o walla tigui banggue mo halfina woni kan, woni negol jawdi e gaynaka. Mbiyen noon kanko ko ɓuuri hawnade hen kadi ngal ɗo jagorgal leydi Mauritanie, taw kadi ko kalfinaɗo ko fate pine woni ministre de la culture ene tawtorno tigui ngun, ene tawtorno nden jonde. Kono kanko ministre de la culture o wona tigui kanko ƴetti konngol uddidde ko ngal ɗo jagorgal kalfinaɗo ndema, kalfinaɗo gaynaka o kañum tigui jagorgal kalfinaɗo gaynaka o kanko tigui ƴetti konnguɗi, ko kanko o ƴetti konnguɗi noon gam yidde uddidde kay mbiyen on cérémonie. Mbiyen noon kanko oɗo noon jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo tigui ko fate culture ene tawtorno on noon ko on mbiɗen hay konngol gotol ala ko haali ko fate on noon wiyete tigui Mouhamed Lamine Wul Cheikh, Mouhamed Wul Lamine Wul Cheikh o ɗon tawtora kono wona kañum tigui udditi mbiyen ɗin ñalɗi pinal, ñalɗi pinal ɗi noon mbiyen ɓe udditi tigui e nder ngoɗo wuuro Nouakchott, taw kadi koto wiyete, ko wiyete place de congrès. Mbiyen noon oɗo Diallo Dawoud Samba noon ko kañum tigui woni hoorejo fedde tabital pulagu e nder tabital pulagu Mauritanie, ko kanko waɗi, kan kadi woni cukko hoorejo fedde tabital pulagu windere. Mbiyen noon ɓe beltima hen no fewi kadi ɓe jetti hay ñalawma hanki o yoga kay e nder Boli e nder wuuro Nouakchott, e yoga kay e yimɓe ummiɓe e nder ngoɗo wuuro Nouakchott, e nder leyɗe Nouakchott, ha yimɓe ummiɓe kay e nder yoga e guure leydi Mauritanie foof gaari, tawa kadi ha tengti e bandiraɓe men rewɓe, tawa kadi eɓe gaari, eɓe garde fulla mabɓe e fayida mabɓe, mone mabɓe foof ene ñanti hoore mum ha yooɗi, ene ɓorni takkaji, ɓe ene ɓorni tigui ko ɓe mbaɗi kawtane gueñemaje, ɓe ene mbaɗi guude cañaɗe, ɓe ene ɓorni paɗe mukke, ɓe kadi ene mbaɗi ko wiyete tengade e ɗum foof noon ko gam yidde hollidde kay pinal fulɓe, pinal pulagu e nder ngoɗo wuuro Nouakchott. Yiyama tigui hanki mantinima e nder ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott, guila e nder Boli ha e nder taxi ji foof ko pinal fulɓe yiyete hanki e nder ngoɗo wuuro Nouakchott. Mbiyen noon kadi taw kamɓe foof kadi ɓe ha, taw kamɓe ñanti koye mabɓe, ko kamɓe kadi jooɓi pasuji mabɓe, ɓe ummi tigui guila e leeɗe mabɓe ha e galleji mabɓe, ɓe hen ha e nder guure men tawtorede kay uddital nde ɗiɗo ñalli pinal. Mbiyen noon ɗum noon woni ni weltare mawde oɗo biyeteɗo Diallo Daouda Samba. Diallo Daouda Samba noon o waɗi jettol makko faade dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe foof dariɓe e faade laamu ngu kadi darde mum dari kadi ha ñalɗi ɗi puɗɗori no foti fuɗɗorade ni. Mbiyen noon ko haala ñalɗi ɗi puɗɗi no foti fuɗɗorade ni, ko noon kadi jettore meɗen faade kay e jettore men kadi faade oɗo taw kadi faade nde ɗo fedde wiyetende Fouta Media TV. Fouta Media TV noon dariɗo tigui darde mantinde e ɗi ñalli pinal, beele kay yoga kay e ko kewi toon e yoga kadi ko wiyete photo ji nate foof taɓita nde ɗo fedde wiyetende Fouta Media TV e gardagol oɗo biyeteɗo Hammat Diallo. Ɓe darima hen darde fayidinde no fewi, darde fayidinde no fewi noon ha kay yoga e diaspora foof wawi kay andude ko wawi kay andude guila tan fuɗɗode ha jamma o gasi e nder ɗiɗo ñalli pinal paɗaɗi e nder congrès mo, congrès e nder palais congrès mo wuuro Nouakchott. Ha joni sen ummi, ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen. E nder leydi Mauritanie noon kalen tigui e ustagol oɗo biyeteɗo Saleh Wul Abdallah, Saleh Wul Abeydallah. Saleh Wul Abeydallah noon ko jayndiyanke mawɗo wonno, walla mbiyen ko mawɗo jayndiyankoɓe to banggue duuɓi, woni tigui ko wiyete doyen. Kanko noon omo yaranno e duuɓi 70, o jaay wonno tigui ko jaay wonno tigui koye nde ɗo jayde, taw ko jayde windetede wiyetede Horizon. E nder nden jayde noon o woni tigui ko wiyete réacteur en chef o. Caggal ɗum kadi o jeeyi woni tigui e nde ɗo jayde, taw ko jayde wiyetede Ami. Mbiyen kanko noon o hote joom makko tigui ñalawma hanki o, altine hanki, 18 lewru bowte hitande gonɗen nde. Kanko noon omo selluno ko rafi tigui taw ko mbiyen ko mayde peral, ko ɗum tigui heeɓimo. Caggal noon nde o teski tan musalla musɗo no teski ɓoytani mum ko nden tigui o hawre ladial e dow inde Abdoulaye Sarr, mawɗo fedde jayde leydi, mawɗo fewde fedde jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ande diine maɗa, e dow inde weltare ɓiɓɓe fulɓe ande diine ma foof. En neldi dendagal ɓesgu makko duwawuji men. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen, mbiyen noon oɗo nde ɗo fedde taw ko fedde wiyetede FNDI. FNDI noon ko fedde landaji lundiɗe, fedde landaji lundiɓe noon ɓe mbaɗi erago mabɓe faade kay e caggal noon seppoji bannoɗi tigui e nder ngoɗo wuuro Nouakchott. E nder ɗin seppoji noon yoga e yimɓe mabɓe kay bannoɓe e ɗin seppoji nanggama e oɗo saaha nana ɓiili e juuɗe laamu. E nder ɓen nanggaɓe ene tawe hen oɗo biyeteɗo Cheikh Diabira. Cheikh Diabira ene tawe mabɓe kadi biyeteɗo Abbas Diagana, jogonnoɗo tigui jonnaɗo secrétaire général fedde wiyetede Tuspa ma nationalité. Ene tawe mabɓe kadi oɗo biyeteɗo Mariama Mintou Boylin, ene tawe mabɓe kadi oɗo biyeteɗo Aboubacrine Wulle El Bou. Ɓeɗo foof noon ko nanggaɓe e mbiyen ɓen foof noon ko nanggaɓe e oɗo saaha ne moftade donki andede to mofta, to mofta. Nde ɗo fedde noon taw ko fedde FNDI, woni Forum National pour la Démocratie et l'Unité. Ɓe mbaɗi communiqué mabɓe, e nder communiqué he noon eɓe eero laamu leydi Mauritanie nde woppiti kay ɓeɗo nanggaɓe ko ɓuuri yawde e yaccade kadi sans condition. Mbiyen noon e nder ɓen nanggaɓe kadi ne tawa hen ɗum yimɓe ɗiɗo taw ko ardiɓe landaji, taw ko teskiniɓe kadi ɓurɓe salade ko fate memtugol tunorgal leydi ndi. E nder ɓen noon en tawi e ɓeɗo noon woni ɓeɗo wiyete Mohamed Wul Dahan e oɗo tigi biyete Mohamed Wul Dahan e oɗo biyeteɗo Cheikh Wul Mourad. Ɓeɗo noon ko yimɓe ɓurɓe salade ko fate kay memtorgo ko fate memtugol tunorgal leydi Mauritanie. Ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen, ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen, mbiyen altine hanki 18 lewru décembre, mbiya 18 nduɗo lewru no gonɗen, 18 lewru bowte, mbiyen, 18 nde, mbiyen gollotoɓe, yimɓe gollotoɓe e oɗo société, taw ko société biyeteɗo NRA. Ɓen noon ɓe mbaɗino tigi no seppoji ni, walla mbiyen ɓe dartinino golle, ɓe dartini golle noon e nder oɗo société biyeteɗo NRA. Mbiyen noon caggal kamɓe noon société o noon gila directeur mabɓe général biyeteɗo Ousmane Won nanga gila nden noon yoga e mabɓe nana gollo, kono e oɗo saaha eɓe kumpa no ɓe gollorto ni, eɓe kumpa kadi ko fate gurdam mabɓe janggo woni avenir mabɓe. Ko ɗum saabi e ñalawma hanki o noon ɓe dartini tigi golle, mbam yidde kay yo laamu ngu hol haalamɓe tigi ko leeri, hol kay ko avenir mabɓe no fayi walla janggo mabɓe no wayata. Mbiyen noon caggal ɗum noon laamu ngu jaboriɓe noon ko neldi toon koninkoɓe diddi noon yoga e mabɓe jaltiniɓe tigi e nde wonnoɓe e nder on société biyeteɗo NRA. Ɓe jaltina noon ha e nder bureau ji, hay directeur uji tawnoɓe hen jaltinama tigi, laamu ngu noon riddiɓe tigi yaltiniɓe e nder on, yaltiniɓe e nder ɗin bureau ji e nder noon mbiyen gila saaha kay mo directeur mabɓe nanga, directeur général société o, tawa kadi o tuuma ko wasde laɓɓinde kay oɗo facture, taw ko facture million ngaji 23 uguya, mais tati million ngaji 23 million uguya, wasde mo laɓɓinde on facture noon mbiyen ko gila nden ko nangaɗo omo dumba e cuuɗi dumbirɗi Nouakchott. Gila nden noon yoga kay e ɓen gollotoɓe ene gollo tigi e nder on société, tawa kadi ko ndeɗo tawa kadi ko jonde jagorɗe woni conseil des ministres joɗino tan balɗe seeɗa caggal nde directeur mabɓe nangano. Nden jonde noon joɗinoma tigi yidde kay ƴettidde walla wattude rendinde kay oɗo société biyeteɗo NR, watti ɗum tigi e oɗo société biyeteɗo ATTM. Société biyeteɗo ATTM noon ko société gollodirowo e cinéma Mauritanie, mbiyen on société noon gila ɓe ɓamti gila noon nden faade joni ko yoga kay e golle yalla yoga kay e machine ngaji ɓe gollorto e yoga kay e gollotoɓe ko ɓeɗo yimɓe e machine ngaji oɗo société biyeteɗo NR ɓe gollorto. Mbiyen ɗum noon woni ni tigi ɓeɗo gollotoɓe e oɗo saaha ene donki tigi andude holno gollorto ni. Mbiyen société NR noon ko société tigi tawa ko société gonnoɗo e caɗele mawɗe no fewi gila ko ɓooyi kay gila duuɓi kewɗi, ko adi kay ko oɗo directeur biyeteɗo Ousmane Won en ara e on société, saabu kay e on société o teskama tigi ene joguino caɗele gila kay goto e ɓeɗo tawa kadi gardinoɗo on société walla gonnoɗo on directeur société e oɗo saaha joni ne tawe tigi jagorgal, tawa ko jagorgal manngal e nder laamu leydi Mauritanie, jagorgal hande keƴgal tigi e nder laamu leydi Mauritanie, tawa ko baɗowo ko wela, waɗa ko wela, kadi waɗa no welira e nder laamu he, mo wela o nanga, mo wela o soka, mo wela o itta e golle mum kadi wonta jaam. Ɗum noon ko caɗele mawɗe wonande kay ɓen gollotoɓe e on société. Ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen, mbiyen to leydi Mauritanie noon, mbiyen jonte ɗiɗi noon heddi tigi, ko jonte ɗiɗi heddi kay, ko jonte ɗiɗi heddi ko oɗo haalis, taw ko haalis keso ene naata e nder ngoɗo, ene naata haalis keso ene naata e nder leydi Mauritanie. O haalis noon, walla mbiyen caggal haalis keso ene watta ñaamede tigi e nder leydi Mauritanie. Mbiyen gila ɗin haalisaji walla gila kan haala, haala faade joni noon ko caɗele mawɗe kay wonani wonde ɓesgu Mauritanie naaɓe, saabu kay ne teska e oɗo saaha joni gueɗe kewɗe mawnti tigi walla ngabbi prix ji mum ngabbi no fewi e nder leydi Mauritanie. Mbiyen noon e teska yimɓe hewɓe kadi commerçant aji kewɗi, commerçant aji mawɓe joginoɓe haalisaji kewɗi, yoga e mabɓe beccitima haalisaji mumen, ɓe mbaɗi euro, ɓe mbatti dollar, yoga e mabɓe kadi taw ko commerçant aji mbatti haalisaji mumen marchandise uji e o saaha joni noon mbiyen marchandise uji fof monti no fewi. Ene teska noon mbiyen, ko adi kay euro goto mbuɗu euro weccitirtuno ko 400 uguya, e oɗo saaha joni mbuɗu goto euro weccitte ko 435, mbuɗu goto dollar weccittuno ko 335, e oɗo saaha joni mbuɗu goto dollar ene weccite tigi 365. Ton goto taw ko fer, bâton woni tigi jamɗe mahirteɗe, ton goto wonno ko 30 500, e oɗo saaha joni ton o ngabbi tigi ha wonti 36 000, ɓeydima hen 6 000 no woruno. E kadi oɗo ton ciment jaranno ko 45 000, e oɗo saaha joni ton ciment yeehi monti tigi ha wonti 48 000. Ene sikka kadi ko wiyete ndelam kuɓɓam woni carburant tigi ma montu ha ma montu no fewi e nder leydi Mauritanie. Mbiyen luwasuji fof montima e oɗo saaha joni noon, gila nden noon mbiyen laamu ngu nana muuɗi mum kone deeƴi, haydara haalani. Kabaruji men e ɗemngal Pulaar ma en gartu joni joni e dawal men ɗiɗaɓal. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, kabaruji men e ɗemngal Pulaar. daawal ɗiɗaɓal. Kabaruji men e ɗemgal Pulaar e daawal ɗiɗaɓal puɗɗortoɗen ko to leydi men Sénégal. To leydi Sénégal noon mbiyen sarakulleɓe Sénégal naaɓe ene ɗamini tigi yuɓɓinde, walla mbiyen sarakulleɓe windere ene ɗamini tigi yuɓɓinde ñalɗi pinal, ñalɗi pinal windere soninkeɓe, soninkeɓe windere ɓe ɗamini yuɓɓinde ɗum noon ñande 21 ha 25 lewru février hitande 2018 e nder wuuro men Dakar, lamorgo leydi Sénégal. Mbiyen ñalɗi ɗi noon ko ɗamini tigi wonde ɗamini ɗi ñalɗi noon ardina ɗum tigi, walla mbiyen woni parrain ɗi ñalɗi ko oɗo hoorejo leydi Sénégal biyeteɗo Macky Sall. Macky Sall hoorejo leydi Sénégal ko kanko tigi teddinira ɗin ñalɗi. Mbiyen noon ñalɗi ɗi noon ko yidde tigi andinde, yidde kay ɓeɗo sarakulleɓe walla soninkoɓe windere, yidde kay andinde windere nde foof piide mabɓe, e yidde kay tengtinde wonde kay kamɓe sarakulleɓe walla kamɓe soninkeɓe ko kamɓe tigi idi wadde laman, ɓe ɗiɗi wadde lamanteri mabɓe e nder Afrique de l'Ouest, woni ko wiyete l'empire, ko kamɓe idi wadde sosde l'empire mabɓe, tawa kadi ko l'empire biyeteɗo l'empire de Ouagadou. Mbiyen noon ɗum noon ko e nder Afrique de l'Ouest, ko ngol ɗo noon waɗi lawol joyiɓiwol, mbiyen tigi ko ɓeɗo ɗiɗi, ɓeɗo soninkoɓe windere ene juɓɓina tigi ɗin ñalɗi, taw ko ñalɗi pinal, ñalɗi mabɓe pinal garwaniɗi noon, walla hitande adande ɓe ɗamini ɓe mbaɗanno ɗiwin tigi ñande hitande 2011 ha hitande 2012. Ɗin ñalɗi noon juɓɓinno tigi ko nder Kayi, Kayi noon ko nder leydi Mali, e hitande 2014, ko nden tigi waɗi lawol tati mbiwol ngel ɓe juɓɓinno ɗin ñalɗi pinal, tawa kadi ñalɗi ɗi juɓɓinno tigi ko nder ngoɗo wuuro wiyetengo Nouakchott. Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie, ko toon tigi ɗi ñalɗi juɓɓinirno e ngan sanga hono Ndiaye Saydou Amadou, ngendiyanke pullo, dariɗo kay, daraniɗo denda yoga kay, walla daraniɗo dendagal ɗemɗe ngendiji e tawateɗe e nder windere. Ono tawtorno tigi mbiyen ɗin ñalɗi o darnoma hen darde fayodinde no fewi. Mbiyen ñande, mbiyen noon e hitande 2016, ñalɗi pinal ɗi kadi mawninama kadi, tawa ɗi mawninno koye nder Bamako. Bamako lamorgo leydi Mali, ko toon tigi ɓe mbanno e hitande 2016. E hitande 2018, ngol ɗo wattata lawol joyiɓiwol ɗamini ngol ɓe ɗamini mawninde. Ɗum noon mawninte tigi ko nder lamorgo leydi Sénégal woni Dakar. Mbiyen ñalɗi ɗi noon siftinde bandiraɓe ko oɗo biyeteɗo hoorejo leydi biyeteɗo Macky Sall, kanko tigi teddinira ɗin ñalɗi. Siftinde on kadi leñol sarakulleɓe walla soninkoɓe eɓe jeeya tigi e leƴƴi, tawa kadi ko leƴƴi ɓurɓe nanguitade e pine mumen e gande mumen e fina tawa mumen. Ene teska kadi ɗin ñalɗi pinal soɓe ɗam so yonti kay e yoga e mabɓe kay ha tengte e joguiɓe ngaaluji mabɓe woni patron en mabɓe kala soɓe tawate e nder windere. Ene jaraniɓe tigi wadde pasuji mabɓe, ɓe taƴa pasuji mabɓe, ɓe mbaɗa haalisaji mabɓe, ɓe gara tawtorede ɗin ñalɗi pinal mbaɗeteɗi. Ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen, hono no mbiruɗen en gardini kabaruji men, mbiyen altine hanki o hoorejo leydi Sénégal Macky Sall o yehino tigi, o tawetno tigi nder commune oɗo biyeteɗo commune Fandène. Commune Fandène ene tawe e nder diwan Thiès, o yano noon ko fawode tuufere arwenide, tawa kadi ko usine ndiyam labɗam o yiiɗi wadde toon. On usine noon ko usine mawɗo no fewi, saabu kay so usine o gasoyi omo wawa ƴogde walla omo wawa siggade kala ñalawma fodde 200 000 mètre cube, tawa ko ndiyam labɗam woni l'eau potable o. Mbiyen so on société noon so paari omo wawa kay yarnude fodde 85 galle, tawa ko galleji tawateɗi e nder diwan mo Saint-Louis e diwan mo Thiès. Diwan Saint-Louis e diwan mo Thiès noon ko nokkuji ɓurɗi hewde ɓesgu Sénégal laaɓe, saabu ne teska kay e nder ɓesgu Sénégal woni population Sénégal hen so feccama 100, e nder 100 foof 70 e mumen guuri koye nder ɗiɗon nokkuji ɗiɗi woni Thiès e mo Dakar. Ha joni koto leydi Sénégal paɗen kalen noon e oɗo biteɗo Cheikh Tijani Gadio. Cheikh Tijani Gadio ko mennoɗo wonde jagorgal leydi Sénégal, kalfinaɗo tigi jokkodiral leydi ndi e caggal leydi, woni ko wiyete ministre des affaires étrangères, ɗum noon koye sanga Abdoulaye Wade laamino leydi ndi. Cheikh Tidiane Gadio noon mbiyen guila ñande 17 novembre hitande gonɗen nde, omo ɓilodiri tigi e, omo ɓilodiri e justice mo dowlaji denduɗe Amérique, omo ɓilodiri e on noon ha o tumano noon ko mbuñaari e ko wiyete blanchissement d' argent, ha o yeehi kay ha o soko noon andi ke cuuɗi cukki, cuuɗi dumbirɗi. Caggal ɗum noon hujjikinta makko daari hen kay ha o heeɓi tigi ko wiyete liberté provisoire. Liberté provisoire noon Cheikh Tidiane Diago Gadio wonno tigi ko nder galle mum e nder dowlaji denduɗe Amérique, ko ñalawma hanki o fonno tigi dartade yeeso ɓeɗo ñawoɓe. Mbiyen noon ñawore nde noon dirtinama ha ɗo e yeeso, saabi ñawore nde dirtinede noon ko kujjikintoɗo mo woni avocat ji makko, kañumen tigi ñaagui noon noon ɓeɗo ñawoɓe nde ɗaccata kay mbawa joddade e Cheikh Tidiane Gadio. Cheikh Tidiane Gadio noon nde o heɓata liberté provisoire makko no hujjokinta makko gadanirno noon e ñawoɓe ko Cheikh Tidiane Gadio ene haɓɓane tigui diawo, ene haɓɓane diawo woni ko wiyete bracelet électronique, tawa diawo électronique to wawi wonde foof eɓe jiyamo e écran ji mabɓe. Oɓe kujjodirno e makko kadi ko ha ñawore nde yetto, tawa kadi o joddata ko e hujjokintoɓe makko woni avocat ji makko e ñalawma hanki o noon ɓen hujjokintoɓe walla ko adi ñalawma hanki ɓe hujjokintoɓe makko kewino tigui fattange wawde joddade e makko, ko ɗum saabi ñawore nde dirtina. Eɗen ñaago Allah tan nde Allah ɓiltotamo toon e dow jaam e kisal. Ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen, kalen noon e oɗo diwte diwan biteɗo Ziguinchor. E nder Ziguinchor noon mbiyen ko université mabɓe woni duɗal jaaɓi hattirde mabɓe janggoɓe ɗon ko ɓen tigui ngabbi caggal men, caggal noon ko ɓen tigui naati e tikkere hofgo juuɗe woni grève caggal mo université mo Thiès e université mo Saint-Louis jano tigui grève e ñalawma hande o ko Ziguinchor tawtoyiɓe. Kamɓe noon ɓe namdi tigui ko laamu ngu nde toppito gurdam mabɓe noɓe gurdi kay e ɗin université ji. Ɓe kolori kay yoga e ɓen almuɓe walla yoga e ɓen sanɗaji wonɓe e ɗen duuɗe ene tawe tigui tawa keɓani ko wiyete bourse ji mumen. Ene teska kadi e oɗo saaha gueɗe kewɗe ne manki hen no fewi ko wayno kay nokkuji tawa to nokkuji toɓe ñamata walla toɓe mbalata foof e oɗo saaha haydara ala hen. Ɓe teskima kadi écran ji kewɗi gonnoɗi e nder kalsuji mabɓe woni kalsuji duuɗe mabɓe toɓe jangata ɗo écran ji kewɗi koko boni kono ha e oɗo saaha fewnitake. Ɓe kolori kadi fodde duuɓi ɗiɗi joni ko réseau mabɓe tawa kadi ko internet biyeteɗo wifi ko boni tigui fewnitaka ɓe ngala wifi e nder on université. Mbiyen noon ɗum ɗon noon koko goytali walla ko oɗo biyeteɗo Bekka Aissal tawa kadi ko joguiɗo konngol charɗi joguiɗo konngol sanɗaji université mo Ziguinchor. Sen ummima to leydi Sénégal ko ɗon tigui payten to leydi Mali. Mbiyen oɗo saaha foof yimɓe dawrugol ɓe leydi Mali wona noon to banggue daw, wona banggue laamu e to banggue lundiyankoɓe. Kamɓe foof noon eɓe jogno yidde mabɓe kay e fandare mabɓe nde oɗo biyeteɗo Amadou Toumani Touré nde artata tigui e nder wuuro e nder leydi mum Mali. Amadou Toumani Touré noon woni ATT ko gonnoɗo mennoɗo wonde lamɗo leydi Mali. Mbiyen noon ko kanko tigui oɗo biyeteɗo capitaine Sanogo ko kañum tigui follunoma kañum e yimɓe muɗum ɓeɗo ɓe kamɓe kati ɓe pollimo, ɓe pollimo noon guila nden mbiyen Amadou Toumani Touré woni tigui ko nder leydi Sénégal tawa kadi o wuuri ko e nder Dakar e nder centre ville de Dakar. Omo jogui noon kadi hoɗande makko gardude hoɗande gardu noon tawa kadi omo rena nden ko timmuka mbiyen duuɓi jeegom joni noon ko ATT wuuri tigui e nder Dakar e oɗo saaha ñalawma hande o noon hollirama tigui ATT woni tigui koye haɓɓude sakkosaji mum e fewnude wolisaji mum saabu kay omo foti hodde altine garowo alet garowo ɗo alet garowo ɗo ATT ne foti artude tigui e nder leydi Mali lamorgo mbiyen ɗum noon ne hawra ñande 24 décembre lewru gonɗen ndu. Ha joni koto leydi Mali kedorɗen kalen noon e oɗo tawa kadi ko 7e arrondissement, 7e arrondissement noon tawateɗo tigui e nder Bamako hono oɗo commissaire biyeteɗo commissaire Aluseyni Aga e Souleymani e yimɓe mum ɓe pawi juuɗe mabɓe tigui e quantité kewɗo walla mbiyen e drogue kewɗo woni poɗɗe ɗaynoje kewɗe drogue kewɗe ma pawi junggo mum mbiyen hono ngolɗo, hono ngolɗo nanggu gollol meeɗa wadde e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Bamako. Mbiyen ɗum noon waɗi tigui ko ñande jamma alerte ene waali ene fina altine mbiyen walla mbiyen ñande altine 28 bowte lewru gonɗen 18 bowte lewru gonɗen ndu. Mbiyen ɗum waɗi ko nder ngal ɗo leegal taw ko leegal biyeteɗo Sirakoro mbiyen koye nder galle goto taw kadi ko galle gonɗo e mahede galle mo gasani ko ten tigui tawa huɓere ha heewi fo tawi kay ko oɗo simme bonɗo e haalisaji bonɗi. Mbiyen haalisaji noon simme bonɗo o noon taw ko biyeteɗo chambre indien omo waɗa tigui e tuufeji, waɗa ɗon tuufeji, tuufeji ni woni paquet aji, paquet aji omo fawdira fodde 1357 paquet taw ko simme bonɗo mo chambre indien. Mbiyen ɗum noon ene qiime tigui walla nde ɓe peesi ɗum ɓe kawri hawri tigui ko tonnes uji ɗiɗi, tonnes uji ɗiɗi noon taw ko simme bonɗo biyeteɗo chambre indien. Ɗum noon kadi qimama coggu mum ene hawra tigui 2 millions, coggu muɗum ene hawra 40 710 000, 40 710 000 francs. Ɗum tigui woni coggu oɗo chambre indien tawaɗo ɗon. Ɓe tawama kadi eɓe jogui million ngaji ɗiɗi taw ko million ngaji ɗiɗi CFA taw kadi fof ko faux billet ji, faux billet ji noon taw billet ji ɗi fof kadi ko 2000, 2000 denduɗi. Ɓe tawrama kadi petelaji kewɗi no fewi, petelaji ɗi noon ɓe jiiti jomum jeyno petelaji ɗi ko oɗo biyeteɗo Mamadou Koulibaly. Mamadou Koulibaly ene yara e duuɓi 42 e oɗo saaha joni omo tawe e juuɗe laamu. Kanko noon joom oɗo simme bonɗo wiyeteɗo chambre indien e oɗo saaha joni omo yiile ko natɗo e soñde. Caggal nde on simme bonɗo yiita noon walla ndun fawru dépôt yiita ko remorque tigi adda, camion mo hinde remorque kañum tigi adda. On remorque kadi ne teska ko kanko jogɗo joom simme bonɗo o, kanko jeeyi remorque o. Ha joni koto leydi Mali keddoɗen, kaalen noon e oɗo biteɗo Thieman Hubert Coulibaly. Cemane Iber Coulibaly noon ko jagorgal e leydi laamu leydi Mali, kanko noon ko jagorgal woni tigi ministre de l'administration territoriale. O huccodiri noon e jayndiyankoɓe ñande aljuma ɓennuɗo o noon, hollirde noon wonde kay hitande 2018 transition haala mum haaletake e nder leydi Mali. Mbiyen e yontere ɓennude nde noon, ɓeɗo taw ko yimɓe lundiyankoɓe mbaɗino tigi jonde mumen, kolliri tigi ngoni koye ƴewtude peeje e peccore kay, beele kay eɓe ƴeewa suɓotoɓe wonoɓe jogotoɓe transition. Transition noon ko so yonti kay 2018, so ari kay, so tawi kay ɓe jahani sumgoji, ɓe jahani sumgoji noon, ɗaminade kay lomtotoɗo oɗo biyeteɗo Ibrahima Boubacar Keita. Kanko noon biyeteɗo Cemane Iber Coulibaly, o holliri tigi ɗum haala mum haaletake e nder leydi Mali. O holliri e oɗo saaha joni laamu leydi Mali nana dari lan kay, beele kay ɗin sumgoji ene mbawa wadde, ene dari lan kadi beele sumgoji taw kadi ko sumgoji tokosi ne mbaɗa e leydi he, nana dari kadi fewnande sukaɓe kayitaji taw ko sukaɓe yontuɓe yaade sumgoji, nana dari kadi e yidde kay ngarɗinde keerol, taw kadi ko keerol fewnide keerol ha fewa, taw kadi ko keerol hakkude leydi Mali e leydi Guinée. Siftinde on noon leydi Mali e leydi Guinée ha e oɗo saaha joni hay goto anda to keerol ngol heedi. Ɗum noon o holliri laamu ngu nana dari lan, nana dari kadi laamu ngu kadi yidde mum ko yo sumgoji mbatta. So sumgoji ɗi keeɓi wadde e hitande 2018, basi ala so mbaɗani noon, o holliri tigi ɗum ko Amadou Tou, ko oɗo biyeteɗo Ibrahima Boubacar Keita, kañum tigi heddoto en hande sumgoji waɗi foof. Ɗum noon ko yidde andinde mo tan wonde kay ko wiyete transition, haala mum haaletake e nder leydi Mali. So numima leydi Mali ko toon tigi payten to Afrique du Sud. To Afrique du Sud noon ko so Afrique du Sud noon mbiyen ko ɗaftodiral mawgal wonno toon hakkude kay kaɗo landa. Landa noon taw ko landa wiyete ka l'A N C. Mbiyen noon ɗaftodirano noon ko oɗo biyeteɗo Cyril Ramaphosa. Cyril Ramaphosa noon ko kañum tigi taw kay ko kañum ɗaftodiranno e oɗo debbo biyeteɗo Kusana Zuma. Mbiyen noon ko oɗo biyeteɗo Cyril Ramaphosa, mo duuɓi 65, ko kanko tigi heɓi polgu. Kanko noon mbiyen ko kanko heɓi polgu e oɗo saaha, ko kanko tigi woni mbiri, tawa kadi ko mbiri kaɗo landa wiyetenga l'A N C. Ko kanko tigi ɗamini gemboyede kay e sumgoji paaɗi hitande 2019, ngam wonde hoorejo leydi ndi. Ene ɗamina kadi so yeehi ma o heɓoy, saabu kay ko kanko woni favori. Ene teska noon saaha kay mo Nelson Mandela gaynuno e laamu, kanko tigi yinno gembade e ngan sanga noon ko Afrique Sud naaɓe cuuɓi tigi oɗo biyeteɗo Thabo Mbeki. Caggal nde ɓe cuuɓi Thabo Mbeki noon ko nden tigi o geddi dawrugol ha laaɓi, ko ha hitande 2012, ko nden tigi kadi o arti e dawrugol. O arti e dawrugol noon o woni cukko landa ka, mbiyen ha hitande 2014, ko nden tigi o wonno cukko hoore ha oɗo saaha joni. Kanko tigi woni cukko hoorejo leydi ndi, woni hono oɗo biyeteɗo Zuma, hono biyeteɗo Jacob Zuma, kanko woni cukko hoorejo mum e oɗo saaha joni noon. Ko kanko tigi woni mbiri kadi ko kanko gemma ƴamoyde lefol laamu. Ha joni kabaruji men na jolam jaɓɓeri, ha kabaruji men na e ɗemgal Pulaar, mbiyen tigi to RD Congo. To RD Congo noon mbiyen ñalawma alarba hanki o, ko mo e nder ñalawma alarba hanki o, mbiyen e nder tribunal goto, taw ko tribunal Kavumu, mbiyen taw Kavumu noon e tawe tigi to funnangue leydi ti. E toon noon mbiyen ko ñawore mawde waɗi toon, tawa nden ñawore noon ñawa tigi ko oɗo biyeteɗo Frédéric Batou Mike. Frédéric Batou Mike noon ko député kadi omo ardi fedde, taw ko fedde wat boniyankoɓe. Kanko noon e yimɓe makko 10 ɓe ñawama tigi kaddi gurdam mabɓe eɓe lelo e kaso. Kamɓe noon ɓe tuuma tigi wadde gueɗe kamtorin nanngude sukaɓe rewɓe kay ene viole ɗumen e nder ñawore he noon fodde 50 suka debbo ari tigi, tawa ari ko settade, tawa kadi ɓen so ari ko settade e tawtorede nden ñawore. Ɓen sukaɓe rewɓe foof noon ko sukaɓe ɓe bonnuno walla ɓe mbanno violé. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kalen tigi e kabaruji men, taw ko kabaruji men jolam jaɓeri to Afrique de, to leydi Arabie Saoudite noon mbiyen koninkoɓe Arabie Saoudite ɓe kolliri tigi wonde ɓe ñalawma hande o ɓe keeɓi tigi, ɓe keeɓima missile. Missile noon taw ko rebelle Yemen en beddi noon, taw ɓe toɓɓuno tigi ko galle roi toon tigi ɓe toɓɓuno, mbiyen ɗum waɗi ko sanga 10 heures, ɓe keeɓi tigi, ɓe bonni missile o. To Philippines mbiyen ko toɓoji kewɗi ndiyam caami toon ha yimɓe hewɓe kay mbasi hen pittali mumen, fodde 100 yimɓe mbasi hen pittali mumen, yimɓe hewɓe kadi majji hen ha e oɗo saaha yimɓe majji mbeɗo ha joni jiitaka. To dawlaji denduɗe Amérique mbiyen ko train goto rayi toon e kikiɗe hanki o, mbiyen ha yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen. Train o noon yani tigi ko sanga koye nder diwan Washington, mbiyen o yani tigi koye lawol werlaji kewɗi werlaji, kono noon yoga yimɓe mayɓe foof gonno koye nder on train. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonno ko tongu nene kabaruji men e ɗemgal Pulaar. Wasiya men ñalawma hande ko erade bandiraɓe nde tinnoto, tinno e gendi men, tinno e ɗemɗe meɗen, tinno tigi e final men. Nde wonnoon ala ko jogui ɗemgal, ala ko jogui leñol so wona ɗemgal mum e pinal mum. Ɗemgal wuurni ɗum ko leñol, wuurni ɗum ko ɗemgal mum e pinal mum. Kalen ɗemɗe men, jangguinen sukaɓe men ɗemɗe men, toppitoɗen pine men, ɓorneteri men. Musidɓe tedduɓe, kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko musidɗo moon Ghali Abouba, yo Allah rokku en hirde e jaam.